KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurna on calminama yeɓiyankoɓe Piindi TV suka e mawɗo debbo e gorko mo kala ɗo woni ene woni yo jaam kisa Allah gone meɗen en wima fuɗɗo lew ko ndu ha yetti hakkude ɗo e ko heddi ko foyo Allah timminan en e dow jaam e cellal kisal ko wa hen Allah hewde famɗude yo Allah lamɗo jaɓanen ko tata feguita yo yaafo en ndu wondiran Allah hokku en juutde balɗe wonde e cellal duumingal dekam men gurdam ko cellal duumingal ñanta ɗum ko asuko jaajƴo onon fof on calminama oɗon jallo ɗon jaafuɗon gacci hakki ga banggue amen ga min jarlima min jaafima yo Allah lamɗo waɗen yallaɓe yaafaɓe en gatti ɗo e jewte men gande men ɓaleɓe fina tawa ɗe kewɗen wiide mawɓe men gollinoɓe ɗum ɓe goni hen kowoni hen neemi hen ɓe wone mabɓe yaaɓe dawloyima en yo Allah yomaɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna heddiɓe ɓe yo Allah junno balɗe mabɓe moƴƴina battane mabɓe ɓe ɓooya jangguinde sukaɓe heddiɓe ɓe ne wonɓe ɗo ɓe jaɓɓe janggude ɓe yo Allah hokkude men fandinde eɗen joddi ɗo e bandiraɓe men ɗino ɓe ganduɗa ko ɓattodirɓe no feewi woni ɓattodirde nde ko wonde musidɓe gona sehilaɓe gona yaadoɓe gona sirlidiɓe ndenda kadi gollal ngal gollorto dutto kadi kodda e nokku goto tawa kadi jignaɓe mumen kañen kadi ko kañen jontida jignaɓe mumen kadi ndendi ko gollortono kañen kadi kodde nokku goto ndendi kadi yettode ɗum ko gueɗe ɗe Allah waɗi woni Alhaji Moussa Alhaji Ousmane Ndommbo mo taweji e Alhaji Amadou Mbaye Bintel Ba mo Dar Salam Jeges ko kamɓe nodɗen ɗo hande e Piindi TV ko hen ɓe jeeya ɓe gadda hen ballal mabɓe noon ko adi foof Amadou Mbaye calmina bandiraɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhaji Abou Diouf Allah jarama e jarama min calmini yeeɓiyankoɓe e heɗotoɓe Piindi TV foof min mbaɗiɓe juurmo wuuri no mbiɗa ni e ndu liwru teddundu yaratendu hande e 17 en woni aset ɗo e Dakar min calmini kamɓe fof min juurima min jettiɓe min jaafnimaɓe min jaafima tawi hakke wonɗo woni hen yallah rendi min yaafo enen fof. A jarama Alhaji Amadou Mbaye. Alhaji Moussa calmina ha gayna bismillah koɗo meɗen. Eyyi assalamu aleykum bandiraɓe on calminama on juurama on beltanama e kadi neɗɗo mo gowɗon yiide a yaw he hono Moussa Alhaji Ousmane Ndommbo hande ko kay ardiɗo e Abou Diop eɓe bismi koɗo mabɓe biyeteɗo Amadou Aliou Ba to Dar Salam Jeges gandu tawɗo gandal ɓi gandu bun joddiɗo hande wadde nomin gowno wadde min mbaɗa hande kadi gooɓe jeeli cibi golle ɗe ha mbawon hen weltade. A jarama Alhaji Moussa oɗo wutti mboɗo heewide ñantim ɗum ko bandiraɗo debbo biyeteɗo niɓɓane tembum ko gawlo jeeya ko nabbaji woni ko dowlaji denduɗe Amérique ko Amérique to woni kanko niɓɓa mbum e joom galle makko en jettima jardimama kanko ñanten oɗo wutti en jettimo no feewi. Alhaji Moussa Ousmane mboɗo wawi wiide an ɓuuri Amadou ko ayɗo e ndeɗo haalirde a yawngo gila e radio ngo ha e télé o ko mbawɗa sifade Amadou hay soko seeɗa.
to bange gande men fina taw eyyi ko mbawmi sifade Amadou ko gando ko ɓi gando gando bangeji ɗiɗɗi fof gando to bindi gando leɗɗe tawde jigna e mum ina mbaɗa ko tawi ko almudo kadi o watti hen kayum kam ko dañde hen duubal o wayanino am ni kanko o ɓuwano woɗɗoyi hen eyyi ko neɗɗo jilliɗo neɗɗo pinɗo neɗɗo ganduɗo ko aduna o yahata joguede hen kadi gueɗal labgal eyyi noon paaɗen koye titode yewtere nde kalten ko fati saffuji puɗɗortoɗen mbaɗen ɗum cibi jaam jaam kala emen joguiɗo hen yiyande tawno haala to banggue saffuji men ko fati e gueɗe goyago no tampini yimɓe ɗum koko ya tan arta ko fati siti no tampini yimɓe ko fati MIROIR ina tampini yimɓe saaha ɓalli guloji koyɗe jaaɗoje ɗum ina tampini yimɓe no feewi no feewi no feewi hole mon guittoɗo sukkidde en e hol hen damal Alaji Amadou Moussa wi adi ko almoni koɗo bisimilla ma to kanko en biɗɗen ɗiɗo safuji kaalaɗi holto natirta e majji eyyi Allah jabujo Allah jarama e jarama amini eyyi Alaji Moussa Alhaji Allah jarama on jarama eyyi ko sifi am ko onon goni fulɓe mbi neɗɗo koko jogui rokkata koko neɗɗo jogui poosum nawata jeere eyyi ko moƴƴo kadi ko gando ɓi gando en ndendi e yewtere ɗo e RTS mbeɗa wima won natɓe hen ɓe jilto ko dépasse kono waɗo en yimi rokka hen yeeru e Alaji baɗon Alaji Moussa dogata ko woto wiyede Diasi Bamma wona tan yo dañ dépasse dogata ko woto wiyede Alaji Ousmane no waɗanno ɗum ko mbaɗɗa ko wona ni ɓen jiidani e kariɗo tan ha dañi hen hunde ne wawi hen hunde ene yiilo hen ko dañi ɓen jiidani ko jahata noon Allah jarama on jarama on fanno keddiɗo o ko mbiɗa ko rafiji kalɗa ɗi Abou Diop a haali ille 4 walla 5 kono sa tonggui ɗum ko ɗum rafi goto tan asli o ko goto tan jibinno asli o ko goto tan ko idoriɗa haalde ko goragu ina jogui yummum e bamum e nder terɗe ɓandu kanje pop ko ɓuuri ko hen hewde ummoto koye reedu reedu ndu so waɗi tan rafiyel ina ƴeengta dow faye ɓernde yaha hoore ina tello less jagga e ko mbiɗa ko foof ina waɗi rafiji ɗi ganduɗa ɗi jottuyaki reedu wiri rokka hen yeeru rafi goto tan ko nande asma haaɗi tan koye becce ɗon tan ɗum ɗon tan haaɗi kono kañum jottuyaki reedu allahumma noon ko mbiɗa ko siti en gorago en e moroyite en ɗum pop mbimi woni koye reedu ko reedu ndu wasata sellude hanti ndiyam sa waɗi pa ndiyam ha heewi a waɗi hen kaas goto warde savel ɗo wadere woni fof ma tawoy ɗum toon wona noon dokkiret mi yeeru hunde ɗum noon ko minen min ɓuuri hoolade safarorade ɗum sella koye leɗɗe men ɗe ga leɗɗe goɗɗe ɗe ɗe ndewama noon wonno aɗa yaraɗe joni tan waɗa kalma ma ɓandu ɓuuɓa tan cikka ko noon so janggo ari kadi sa yarani waɗa caɗele jara sa wurdi noon sa ɓooyi wurde wattata ko ɗen leɗɗe nana hen saɗa huutoɗo ɗum ɓuuri ko heewi so ɓooyi wattata e ma ko rafi watta ɓandu ɓurde watta ko mbiɗa ko bonna goragu won saabu hunde ko natata yaltata so ɓooyi wodata ko waɗi toon leɗɗe men ɗe waɓen Alaji Moussa en fof lekki fof jarnuma yaltata woda ko yaltini ko bonnatno toon walla ko hoɗno toon ko ganduɗa ko wonko bonnatno toon to banggue haali joni foof koye yumma o ko ɗalngol ko gotol kono sayɗa safru ɗum jogui sifaji cafrirta ɗum a haali joni asma haɗata koye becce MIROIR o ina waɗi gonɗo nder mo yaltata e jaltowo boowal no yimɓe kaldata to banggue goyagu safuji ɗi ina ceerta ɓe defa leɗɗe mbaɗa hen guertoɗe ɓe mbaɗa hen tew nayyi ɓe mbaɗa hen ɗaɗi gaari e jii awlu oɗoɓe ɗum e ko nandi hen an so neɗɗo ayema ɗiɗo sifaji ɗi kalden gaga koye rendu ummi holno cafrirta ɗum eyyi waɗi ko façon ngaji ene waɗi ko mbiɗa ko no waɗi minen nde woni komin cafrirta tan ko tew nayyi ko safara eyyi tawi safara min mbaddata hen tew nayyi
kono ko mbiɗa ko mbatta hen tew nagge min mbatta hen tew nagge tew mbawɗen fof min mbatta hen so woni tew tan ko woni tew tawino tew wonde tew ndiwri ko nande gertogal en hanti ko nande diwi e ladde wonata ko tew dammuhol so ronkaka ko mbeewa ɓuuri wonno wona mbeewa ba fof wona mbaalo ngu fof wona nagge fof ko kusi hen tan ɗen kusi noon min ɓuuri labade hen ko tew dammuhol biyetengol ngol mbeewa walla ɓiyum ɗum min ɓuuri heew wadde ɗum so ɗum ala ene jogui gueɗe goɗɗe ala Diabou Diop ko waddate leɗɗe ha safra ko yiiɗa ko tawa wattaka e tew boom ene wadde noon e tebbuli sababu wonden tew mbeewa kañum tan ko safara tew gertogal kañum tan ko safara ekono tew fondu ko safara eko nandi hen ɗum waɗi min somin mbaddi min waɗi hen komin baddata ɗum fawi koye leɗɗe he fawi e neɗɗo o refi o no waye makko e duuɓi makko no poti e himmi makko no foti ala Diabou Diop rafi o ɓoyde makko sabu ayi rafi mbiɗa joni hémorroïde ko walla gorago kañum ko ɓuuri ko heewde ay hémorroïde e gorago kayen ɗiɗo fof gueɗel nan toon wiye prostate wonata ka less gorko ko jaafoɗen konngol he kañum fof ko way wuddu wayni kañum fof ko ɗo wuddu ɗo wonata wuddu ɗaɗi nana e wuddu he jortoyto ha to jaharte ladde to e to tarote to fof e kadi ɗum ɗo ɗiɗi so dañi caɗele tan ɗaɗol fof gongol e nder reedu neɗɗo he tina ɗum noon ñamde moƴƴere ne adda ɗum ñamde bonde ne adda ɗum so tawi neɗɗo ne ñama ñamde moƴƴere o dillata dille poɗɗe noon o ñamata e waktuji puɗɗi ñameɗe ɗi ina adda ɗum somo yara jarameje belɗe tan omo wuuri jarameje belɗe omo fofti o tampani jarameje ɗe no dambi o yarata leɗɗe men ɗeɗo ɓooyat kono ɗum hulloroyat no foti saabu jibinat to a jaama Amadou Bintel Alaji Moussa Ousmane Ndommbo anani ko musidɗo haali ko kono yahoɓe yaadoɓe sirlidoɓe ko ɓeyta ko haali ko eyyi no wini tan ko noon aɗa andi banggue rafi mbo haali o ko wiyete éméride wiyete ko janggara Kajoor yino tubakoɓe mbi ɗum éméride sa wiyani noon hannde andetaki e sa ƴeewi rafiji garoɗi ɗi neɗɗo par ce que goragu ko circulation goragu ko ƴiiƴam woni goragu ƴiiƴam noon so rafama anti goragu tawetaki ɗon so jabet rafi ƴiiƴam ɗam so ɓellere so nebam woni e ƴiiƴam he so seero andi seero joni ina wulna ɓandu ha ganduɗa mani o taƴat mani o selbat mani o wontat ndiyam o nattat tidde ɗum woni ɓen dañɓe faiblesse ɓe ganduɗa soɓe payi hen tan ndiyam arat ɓen goni ɓe wona gorago maayi ko mani o natti moƴƴude en no wiiri ni tan pour tengtinandema ɗum taki ɗiɗo rafiji ɗi kalɗen ɗo tension éméride en ko kanji tiiɗat ha ɓooyɗe jagga goragu kayum hewani wonde rafi mo spécial ko rafi goɗɗo tan addata ɗum eyyi ɗum tan mbattami hen e gonɗinde no haaldiri ɗum ni e wonde ko noon foti waade aɗa andi rafi ko ñamde e yarde kadi neɗɗo fof ko ñaama yara neɗɗo ñamirta ene yardat ko kala ɓurɗo aybude hen eko heeɓi fof on ɓuurata heew rafiji kala ɓurɗo rentade ñamɓe ko ñamate ko yarata kay ɓuurata famɗude rafiji saabu rafi arata tan koye ɗum so tawi to wona hendu pofɗa rafi kalateɗo mo ganduɗa arata koye fofan goɗɗo fof ko ñamde yarde eyyi ɗum tan ɓeydanmi hen wonde ko ɗiɗo kam ko ma cafre siti en ɓe kalɗen joni ko mbiyeten ɗo ko rewam mbiyete siti ko janggara Kajoor kañum woni éméride tawti hanti diabète en saabu diabète so ƴiiƴam ɗam rafama gorago wonta moƴƴude par ce que ko ƴiiƴam ɗam waɗata doole gorago wuura so ƴiiƴam ɗam yahani gorago ala ɗon a jawama mi yi musidɗo goto no wiye Abou Sy o sodantuno musidɗo makko goto leɗɗe diabète ko ɗo centre Boɓɗo nde musidɗo o hokka leɗɗe ɗe yari yeehi waɗi contrôle docteur ɓe namni holko huutoyi ɗum firti ko ɗen leɗɗe ɗo e centre Bob
mi haalanamo inde musidɗo o mi mboɗo windi ɗum mboɗo yejjiti ɗen ene jippina diabète to banggue prostate mo kalɗen joni o banggue ɓuuɓi jeddi ene woni ɗon yawɓe banggue safara docteur ɓe mbima ala baɗum safusata docteur eɓe saabu ko ɓuuɓi ɓaleeri yahata ha sukka ɗo neɗɗo tatno walla ha saabu nagam o en jiiɗi ɗo dumunaji saftoɓe ɗum to banggue gande ɓaleɓe beele oɗon gomɗini ko tubakoɓe tan mbawi ɗum safrude walla leɗɗe men ɗen mbawi ɗum safrude banggue prostate eyyi aɗa andi prostate kayum jogui kono fotata safre e gande ɓaleɓe jogui ko no fotata ko ma opére ma tubako heeƴe so diwti ɗon ko ma yetto so diwti ɗon ko ma yetto tubako heddi noon neɗɗo mo ganduɗa an oɗo yiloto tan koko ñaami hen wiyata wawa ma ñaam jomum tan kam haɗa Allah haani walla ñaama kaake jomum kono prostate no waɗi centimétre mbo wonata ko ma docteur heeƴa hen so ɗum ala fuɗɗo fuɗɗoto no jogui safruji leɗɗe baɗateɗi haɗum wasa yaade haɗum maaya kono noon so heeɓi tan wonɗon heeɓa ala kulli haalin min kam gandalam ko ma docteur heeƴa hen kañum ɓe mbiya ko ɓuuɓi ɓaleeri ndi jibinta ɗum walla ko prostate ko rafi mum bangge prostate ko duuɓi prostate neɗɗo wawa ɗum dañde ina woni suka tokoso neɗɗo ne wawi wondude ɓuuɓri ina woni suka tokoso ha ɓuuɓri ndi jagga ɗum tawa wawa wondude prostate jogui ko duuɓi capanɗe joyyi feewi yeeso nden prostate arata e neɗɗo eyyi ko nden arata e neɗɗo ko nden ƴeewoyte beele arani kono caggal mum aɗa yiya mbo ɓuuɓri yeehi ha tampini walla ha bonni gorak tawa o wawa dañ prostate ɗum firti wawa wonde kay addata ɗum sinno kay addata ɗum suko ene wawi ɗum dañde eyyi Allah ƴamon mbayi to banggue ɗum ɓuuɓi mbiyetendi ɓuuɓi ɓaleeri so wiyama ɓaleeri firtimata ko daneeri walla mbulari no woodi walla ɓaleeri ndi ko taw woodi ɗo tolni so tawi ɓuuɓi ɓooyi jaggi neɗɗo ɓe mbiya jagga wofde tello naggam ha jagga taare hol yiyandema e ɗum e Allah jaɓum Diop a jarama Alaji Moussa Allah jarama jarama aɗa andi ko kalten koɗo rafi hen ɓurɗo mawnude mo ganduɗa o tawi wona kañum ko rafiji ɗi tan jibini ko e mumen nder ko mbawmi hen mi rokka hen jeeru tan ɗiɗi walla tati hen goto Alaji Moussa haali ɗum woni rafi mbo pofɗa rafi daaɓowo tan ombo he eɗi kewi rafi daaɓowo tan ala no wayata ɗum ñande ñaw guite en e ko woni rafi daaɓowo tan moɓɓo ñaw guite en eyyi ɗum ɗen rafi daaɓi tawi wona rafi daaɓowo corona en tawi wona asma tawi wona diabète ene leela yottade jomum kono ko kalten ko joni prostate e ɓuuɓri e gueɗe ɗe keddiɗe fof eko wiyete ko rewam en siti en ya Allah kajore en ya Allah enen mbiyanno ɗen ɗum ko jonɗe aywa caggal cukalel fe cukalel aray ɗum taw no fera walla jeeya koɓe ɗe ino taƴa eyi ɗum foof woɗɗodirani ayi ko takata yimɓeɓe cellal weeɓata hanke hande foof ko debbo jaafoɗo konngol he rafata ɗum ko gorko rafi tiɗɗo o kam rafata debbo ko gorko rafata ɗum ko debbo on paami jiɗmi haala ko ɗum waɗi so tawi safrata ko ñande foof ko wiyete ko ɓuuɓri ndeniri ko cafartoɗo ñande foof saabu sa tawi a jooɗi balɗe ɗiɗi balɗe tati a tini wofde ma no muusa a yari ha a tini an hoore ma a tini ummade guite ma faade segene ma wonko tinɗa hen ko samori ene wano ni ɗum ko ɓuuɓri ndeniri so a jaggudema so jaggi jomum hanti ha gueɗeɗo gueɗe fof no tima hen hanti hémorroïde tellima hanti gueɗe mbaɗe noon ɗum ɗo fof ɗum woni ɓuuɓri ɓaleeri ɗum waɗi ko jomum en allahuma ko mbiɗa ko prostate ɓe mbi docteur ɓe mbi sana opére minen de mbeɗa min cuusi taw neɗɗo mbo ɓe mbi ma waɗane sonde mbeɗa min cuusi waso waɗan ɗum sonde tawa kadi hatta taaro so ɓurani ni taroto ni ha daña taare ɗum ko ñalawma fof mbo min jii jomum walla ñalawma fof min gandi jomum tawi tan yettima eɓe mbi ko ala no ɓe mbaɗata ma waɗa sonde ɓe min mbawi wasa wadde sonde taw jomum no taroto sabi soɓe mbaɗi sonde ɓe wona safrude sonde safrata wona solution ko jakre wona ɗum noon e gande men enen fulɓe eɗen jogui hen ko ganduɗa ko jomum so yari ɗum so happi yar ɗum ñalawma kurɗo o mbimi yiyat ko haɗata ɗum wadde sonde ko so Allah jaaɓi ko refti hen ko ay prostate ko Alaji Moussa wi ko noon way kono buuliyel ni
ay cumram neɗɗo no ɗaalde wonko safarata ɗum tawa wana opére wana haydara sumram so neɗɗo sumi no waɗa ɗaalde eno ɓuuta a faami de so neɗɗo fiɗama goɗɗum no ɓuuta kala ko ɓuuti mbimi no wayi ko saynata ɗum tawa wana opére kamɓe noon ɓuuri yarude hen ko opére enen eɗen jogui ko saynata ndin ɓuuddi tawa wana opére joni piɗal bandiraɓe heewɓe mbima piɗal ko kañum yahata ha mawna so tawi safraka wontoya ɗum walla wontoya dambo ko jaabotoɗon ɗum eyyi aɗa andi piɗal woni kanjum tan ko mbimi ko fiɗede hen wonno ƴiiƴe meje nandani doole nandani ina fawo e debbo hay ina fawo e gorko debbo no fiɗa debbo gorko gorko no fiɗa debbo ko piɗal ngal tan piɗal ngal so ari mbimi nafata jomum tan ko yawa safrade ina hen ina waɗa sa so safraki ha woni balɗe ɗiɗi nayyi joyyi yontere tan tinat ɗum ɓandu wana hen fawodira hen fiɗe ngol ɗo jooɗo fiɗe gongol jooɗo fiɗa goɗɗo kadi hunde ha fawodira kono mbimi so fiɗama tan ha woni ɓuuɓi ɓaleeri mbimi ko ganduɗen hen ko enen tawi wona ko en ganda neɗɗo waɗi koko andi waɗi koko anda kono ko ganduɗen hen ko jarata tan daña hen a tini ɗum iwi eko jangguɗen eko ganduɗen kadi wona en jangguinama tan wala ko jangguɗen ndewɗe ganduɗen hen ko leɗɗe men ɓaleɓe ɗe kadi e wittoji en yiiti hen leɗɗe ɗe ganduɗa ɗe tawa leɗɗe ɗe ɗe doggata reedu tawa leɗɗe ɗe ɗe kaaɗani Allah jaabu joom ɓuuri sadde pop ko opére rewi hen ko yarnude debbo koriɗo lekki men taw ko leɗɗe men ɗeɗo ɗum foof leɗɗe men ɗe enen eɗen jiiti ɗum hen nana hen a jarama Alhaji Amoussa ko kalten joni ko to banggue ndaaɓo debbo walla gorko mbiyen tan piɗal woodi jomum fiɗama piɗal ngal duumima wone ɓandu he saaha neɗɗo o yaha no mbiɗen taara ni ɗum yahata ha ɓe mbiya ko Amadou wi joni ko sonno ko natti wawde tawade ɗo dicciɗe ndewanno ɗo o waɗane dicciɗe jaltire banggue waɗa saaha ɓe mbiya leɗɗe men ɓaleɓe ɗe ne jogui sa yeehi ina itta ɗum ha laaɓa waɗa saaha ɓe mbima ɓeydat ɗum saabu en galana ɗum dose to banggue posologie wiide ko naggam ƴetta subaka walla naggam kikiɗe ko ɓeyta en Alhaji Moussa eyyi ɓeydanmi hen ko piɗal woni soppis eyyi eɗen mbawi ɗo wiide piɗal ha hiira taw wonɓe ganda eyyi piɗal wiyete ko soppis eyyi soppisi gorko no rokka ɗum debbo debbo no rokka ɗum gorko hay docteur ɓe soɓe cafra ɗum eɓe kewi wiide taw ko debbo yo ya addo e gorko so tawi ko gorko wiyete ko yo addo e debbo ɓe dokkide leɗɗe majjum pour ɗum wawa sellude kono ɗum ɗon kam lekki men mbiyeteki eriki ko sawre ɓohre batte piɗal par ce que ewode waɗata ewode nde wonata koye feɗɗude nder no muuso ina yaltanaka ranwi il faut cifoɗen wonɓe ganduɗa mbiyata ko elle ko min cifotoɗa eyyi wadde haaldirde noon nde waɗata ko ewode nder ina yaltinaka ranwi wona feɗɗude ɗum noon aɗa yi docteur ɓe ɓe jogui foɗɗere mbiyanma ko sa yarini 15 jours ƴetta wonde pour ɗum kono eeri ko antibiotique safrat ɗum ha sella banggue piɗal kalmi de eyyi so en duttimo to kalta to banggue prostate pos julɗo ko dañi fo rokka o on ɗon ko hayso ko toɓɓere ari nawma tarode a foftataka ko ɗum woni hayso ko addata ɗum ko ɓodde ɓoɗil kalangel ngel kono posuji ɗi oɗo waɗata heewa totta on so yebalima tarode jooɗoɗa eruji ko ma goɗɗo heewade totta goɗɗo so waɗi julogel hakkude hayso toɓɓere ari tottata a wonta foftade e tarode wadde ko ceerno Amadou wiruma ni so yaajani woni yulode haalande nde mbusuji ɗi oɗo waɗi julogel toxel ina toɓɓi tan totta on kam ko are mum fof fanatma ko tarode pour ɗum pour yidde widema ɗum jaaɓe men pobbiri wiyete jaaɓe fowru jaaɓe kaɗɗe taw wona belɗe ɗe jaaɓe ngulumbe woni jaaɓe fowru koɗe kaɗɗe tan ɗeya ko belɗe ɗen saɗa ƴettade a jahgol tarode dicce ɓadadir ɗe nattat kono noon ɗeɓata wade kono ɗuma ko docteur en mbiyata ko kalmama aɗa wawi dicce ɗe usto yaadu he kono e yulode nde kay nani ɗo dicce taƴodiroje ɗene dicce taƴdiroɗe ɗe ɗum ko poche o waɗata buuse tawa aɗa yaranno ndemeje ɗe laaɓani ndemeje maayo en ndemeje boyɗi en waɗa toon kaaƴoñ
ɓe mbiya ɗum calcaire rene ɓe kaƴon cewkoñ so koñ gone en tiwo o dicce ɗe a diccota par ummoɗa mbiya ya tan dicce keddinoɗe yolde ɗe par ce que yalti pooso koye tiwo he woni ɗon buusata sa ummima tan toɓɓe goɗɗe ngara ɓen ɗum ɗon ko ɗum pooso tunwi ko woni ko lawƴete ko poos leɗɗe ɗe jiita ɗen dokke yimɓe dicco ha wadda addu garaji men da beela aɗa faami leɗɗe musde ɗe eyyi ɗum ɗon ko ha ko wiida ko woni e poosé ko comme no dognude reedu ko ha reedu wannude kol ndu teg ɗi tawa mbaɗno kol wiyete ko seero ha ko wonno kol gonno toon fo yalta pour teg ɗi natta jaggude ñamri ndi aɗa andi kanƴe jaggat ñamri ndi kada ɗum yahade de foti ya ha waɗa toon bul ha ñawna caggal ngal so reedu ndu laasi noon heefat ko muusi ko fof heefat tekol ngol ha kol o fof yalta woni neɗɗo yaltoya ko laalɗi ɗum woni kol o iwa ɗum taki yiɗa pat yiɗa maaro sadi won dessert mbiyeɗa ka reena pat en ya reena maaro en ɗin ɗon wadde ndiyam laaɓɗam ɗam hande haade éviaji keewi natti won ndiyam boyɗi nde meejeɗe laaɓaji nde aɗa yiyata neɗɗo oppire yaltine kaaƴe ɓutti haɓɓe ɗo tawa koye nder woni koye nder pooso par ce que ni no pooso jurtirta kurjuro o wonata wadde ni ha ɓoye waɗa guéreje waɗa guéreyon guéreyon kon ñande he guéreyel yaade e dicce he fof wonata koye hakkude he dicce ɗe natta wonde force mbaɗa ni seeɗa ara sa ruttima kadi wan noon pooso o kam gonɗo less o kala ko ari hen ko ma jaaha tarode a foftatake e wadde noon sa yi dicce ne beddo doole fort tan ko ngala kaaƴe hakkude he kaaƴon koye ngala hen kurjuro a jarama jaafoɗa ɗo namdal beele leɗɗe men ɓaleɓe ɗe gaga tubakoɓe mbaɗata ko sa dokku jomum ha wawa tawade pingude walla poɗɗe beele leɗɗe men ɓaleɓe ɗe ne mbawi wadde ɗum ha heewi leɗɗe men ɓaleje ɗe ina waɗi ko ganduɗa sa yari ɗum joni taw ko damba ko joni weddoto damba tan taw tan mbimi ka gonɗo e damba aɗa ronki ummade min jogui ɗo pelle yimɓe joom gande en kalate safuji ko neɗɗo dañi hen caɗele arate fedde ɓe dañi ɗe caɗele te mbimi ɗum yo wat noon ko ɗon tan weddi ɗon tan o watti audio goɗɗo wonde alhamdulillahi cofiɗen jeehi ina waɗi ko neɗɗo tindinte goɗɗum kala mbo dañi damba ñiɓɗa peɗeli ma gorɗi jekkiɗɗa juuɗe ma dow ƴeŋiɗa tan damba weddot ala lekki ñiɓɗa peɗeli ma gorɗi a yekkito to mbayano ƴeŋotoɗo ni ummina juuɗe dow jekkitoɗa ina haasi decci ɗe garat eyyi kono ne waɗi leɗɗe mum ittoje ɗum ha laaɓa eyyi saabu leɗɗe diccinoje yimɓe tottate yo deccu ɗe miɗa safara hen capata goto safal ɓe gumani ko mbatten ko mbi ɗum ya yiila mbusuji mbuuɗu daneji ɗi o haɓɓa e jogoram makko o dicco hen ha heewa ko nden o andata ko dicci ko ko woni nder koye kurjuru e ndiƴƴo o huul ha o horti kono saɗa yaha taroje aɗa diccu a yiyata arata ko ɗum woni ina iwa ha laaɓa tinani woni decci ɗe olɗo kono sa waɗi mbuus kam saɗa yiiɗi tan andude ko gonga jaggu mbuus tan kaɓɓa hen tawa aɗa yari lekki ki dicceɗa ha para sa waɗini mbuus o mbiyata ɗum holno wonirta e gorko a jarama oɗon jeeɓa yewtere men gande men ɓaleɓe fina tawa en keɗima alaji amadou mbaye bintel ba dar salam jegues walla amadou aliou ba alaji moussa alaji ousmane ndommbo mo maftorle degole taweji en keɗima koɓe kaali ko ali fall wondude djibi dieng jogui kaɓirɗe ɗe gartan koye namdal men e cakkital kalten ko safa ɓalli guloji ɗeɗɗi jaaɗoji alaji amadou mbaye eyyi alaji abou diop allah jarama e jarama aɗa andi no alaji moussa wiiri ni ay docteur ɓe soɓe mbaɗa jisane neɗɗo ɓe mbaddanen ko namnadema enen eɗen ndeno ɗum seeɗa hande kadi en jiite gande men saɗa safra neɗɗo ɗeɗo gueɗe ɗe mbiɗa ɗe kalaten ɗeɗo ina namni hen kadi ɓaydi no alaji moussa wirni dañi duuɓi 50 fayi yesso ina namni hen memdemo tawi koko ɓoosate walla koko ɓorƴete wonko ganduɗa hen a ɓorƴat tan ha yaaha taw kamɓe ɓe uppirano ɗum
wana enen mbiyata ɓorƴoɗi woni ɓoosde tan ha yaha ɓoosde tan no mbiyatmami nane ɗaalde sa rewi ɗaalde tan hay soko ñiiwa fiɗma hen sa rewi wonno ɓuusirta tan ɓoofat tawa ɗumininani mbimi e gande men enen en tawi hen no waɗi ɗiɗo rafiji ɗi ganduɗa ɗi beeteɗi koko oppirte ɓoosde tan no itta ɗum ha laaɓa wona ene waɗi no ɓuusirte ɗum ko woni ko feccata keeji ko tan keeji hen banggue yaara banggue keddiɗo kadi ronka rewde lawol ko heddi ko hafeere gorago ko wiyete ko prostate ɗum fof no waɗi mbimi leɗɗe jarateɗe no mbiɗa joni alaji Moussa Ousmane ni mbaɗeɗe jogui ɗen leɗɗe ko sa yari ɗum no wirini aɗa wawi yarnude neɗɗe leɗɗe tawa gañata ɗum haaɗani dogata reedu watta haydara fayi tan koko mbiɗa koko jomum ko dambo jogui walla ko caɗele taari jogui fayi tan ko hen ɗo so yari ɗo e tisbar takkosan tan yiyate hen ha anda yari lekki ko wonduno ko hayso nattani ha laaɓa kam iwi e kam yidde tarade ronka kadi mbusuji ɗiɗi wiiɗi ko noon kadi mbusuji ɗi kadi ina wasa oppirede e men enen ina wasa oppirede waɗe leɗɗe tan waɗe ɓosgol tan ha natta ha laaɓa fami Alaji Moussa heɓani mbiya so oppirama artat ay artat so yuli mbimi so waɗi tan guddel waɗi erreur waɗi caɗele ko ittat ɗum ko sababu wonde ne mbimi ko ɗaɗi ɗi cukkata ɗaɗi cukkoji ɗi no waɗi ɗaɗi ɗi ganduɗa ɗi hayso taƴi ala ko bonnanta neɗɗo wona taƴi ko mbu'o tan yaltata o ga mbu'o natta ga mbu'o so suddi hakkude ɗaɗi cikkatama taw ko hayre kilo woni ɗo tawa ko mbu'o tan kono mbu'o noon no waɗi no ittirte no waɗi no waɗirte tawa wona ni opére tawa wona haydara fami alaji Abou Diop amin ɗum noon gande men ɗeɗo tawi ɓuri min ɓuri ronkude ko ɓeɗo yimɓe goho neɗɗo mbo ala hen jikke moƴƴo ɗiɗi neɗɗo jibidinaɗo hen tati neɗɗo nayuɗo ha horti duuɓi capanɗe kewɗi capanɗe jeenayyi capanɗe hedde hen ko heddi ko tawi tan jibidinaka ala jorto mbeɗa hen mi ala hen a faami de wonani duuɓi hay ɗin duuɓi somin ndewi ɗum ma andu kam wonɗo ummi a ronkat wiide a ruttima e goragu cagatagal ma duuɓi 18 kono e andal kam a iwi ɗo duuɓi capanɗe joguiɗa ɗi a iwi kam e caɗele gonnoɗa ɗe kam a iwi hen sen jaggodiri tawa kadi mbimi leɗɗe men ɗe ɗe gona leɗɗe kaɗɗe leɗɗe men ɗe ɗe gona leɗɗe dognoji reedu sana enen beela dognude reedu comme mbiyata ko kadi ala limite ala son ala limite tan jomum anda sa andi kay a jogoto limite ganda o ko duuɓi mum sa yi neɗɗo andi duuɓi mum a andi rafi mum a andi ɗo ndewrotama a andi mbaɗe kuddu tokos walla kuddu mawɗo wona a andi mbaɗe ko ɗaɗolo yarata walla ko sero a andi mbaɗe ko haako yarata walla ko goɗɗum wona mi wima joni e gande men he eɗen mbawi debbo reedu jartede lebbi jeeɗiɗi pasnen leɗɗe jarnen ɗum kay watta ko tawana rokka ɗum jaam tawa haɗani dogata reedu ɗum weeɓani eɓe reedu ko woni nder ko mimi ɗum tan hay poɗɗe mabɓe ɗe woni hen ɓe jaɓata so jomum woni reedu mbiyata woto yar kono enen mbimi eɗen jogui leɗɗe men ɗe ɗe ganduɗa ɗeɗo so jomum reedu ndu laawima so yari leɗɗe men so fasnama leɗɗe men ɗe yari hen ina haasi Allah okka ɗum jaam so ronki kadi wonde reedu kadi e ɗen leɗɗe kadi so fewnama ɗen leɗɗe kadi so waɗanama kadi yari hen te ko duumi seeɗa ina haasi Allah rokka ɗum jaam on rafine kadi Allah itta ɗum on jarama e yeeɓiyankoɓe Piindi TV hande noon ko yewtere wona haɓɓerande cuuti kono saabi ɗum ko ɗiɗo ɓe ganduɗa mo kala hen Allah ne hokki ɗum gueɗal ko haalata ko ne waɗi nafoore ne waɗi fayida bisminoɗen ɗo banggue men nano ko Alaji Moussa Alaji Ousmane Ndommbo ɗon go yiidemo ɗo e musidɗo men Amadou Mbaye Bintel Ba kamɓe ganduɗa haalnen safruji e teddugal Allah ene laaɗo teddugal lewo koaka ndu koɓe kaali ko kala ko duwa hen Allah lamɗo jabano en jetti Ali Fall mo ganduɗa kañum woni mawɗo filmoɓe ɓe kañum kadi montata wonde denɗi men Djibi Dieng Abou Samba Diop wona yesso ayawo ngo ko ɗo katen ha lawol gongol so Allahu lamɗo jaaɓi
KAPE ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KAPE keba application ma posma tekka kopreje pofta KAPE ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KAPE ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobdi ujunere kala ko temedde jeena mbudu njobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda njobirda KAPE ene jogi ko ustantoma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KAPE ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KAPE njeya horema njeya jawdima mbemna ngur